tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewoyi worgo mayila gambi ba fata dingiray fallemma kon waktu yoni ha to ñoro kame jombuko ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal hanki sarɗi yankoɓe lulima gam darnude bureau assemblée nationale mo leydi Sénégal to leydi Mauritanie jonde golle fuɗɗima hande o hakkude laamu leydi Mauritanie kame Algérie gam ummitinde gueɗe dendaɗe kame booli ha e gueɗe goɗɗe kala to leydi Mali finoɓe to talata nde ɗo henna yontere kala hewɓe hen dogui payi to gawo e ko taari ɗum kala ɗum ko caggal piyande gulɗe jaw gonɗe toon to Guinée Bissau Guinée Conakry naɓe finoɓe toon hanki moɓodiri yeeso consulat mumen gam yiddeɓe oɗo saaha mo gonɗen ko consulat mabɓe gonɗo ɗon nde ittete ɗon ko ɓuuri yawde ɓe gulliti ɗum ko hoorejo leydi mabɓe kabruji men manawen ha to Guinée Conakry Côte d'Ivoire Niger Nigéria man jaaha to Togo RD Congo kame Tchad kabruji men manawen ha to Ukraine musidɓe tedduɓe woto gonɗe joni jañoɗen moderne de l'excellence al Hadji Seydou Nourou Tall e gardigol ceerno Makki Muntaga Tall kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall daara moderne de l'excellence al Hadji Seydou Nourou Tall ko daara jangguinowo ngana Qur'anil Karim e ballal jomiraɗo suko rungo deftaral teddunde daara moderne de l'excellence al Hadji Seydou Nourou Tall ene jangguina ɗemɗe goɗɗe ko wayno arabe français anglais nonne kadi wondude hebloji goɗɗi ɗi hinde informatique daara moderne de al Hadji Seydou Nourou Tall ko daara kettinaɗo ko daara jawɗo ɓamtude haqqille suka ha yaada jamanu suko one jogui ndimago wadde coftal ɓalli kononne kadi e yogay gueɗe goɗɗe ha yaada jamanu tawne wonde ndenka daara moderne de al Hadji Seydou Nourou Tall ene haɓra dendagal bandiraɓe kala rentrée scolaire 2022 2023 binditagol ngol fuɗɗima oɗo hen dumunna kala an jiɗɗo windide ɓiye jokkodire daara moderne mo al Hadji Seydou Nourou Tall daara moderne de l'excellence al Hadji Seydou Nourou Tall jogui ko daaraji ɗiɗi daara rewɓe o tawete koto Sicap Liberté 3 so tawi noon ko daara worɓe o tawete koto Kermassara sa yiɗi hebde hen ko laaɓi beele jokkodira e daara moderne mo al Hadji Seydou Nourou Tall mbatta ko 77 254 33 55 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78 musidɓe tedduɓe daara moderne de al Hadji Seydou Nourou Tall ko daara ɓamtowo haqqille suka faade gandal ceerno Djibisi ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djibisi ko jaadinɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Djibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djibisi ko bawɗo listihara moƴƴude longal jawruɗo firtude dabruji e ɓen weddaɓe korte ceerno Djibisi ene yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle
e wonduɓe gorko ladde ceerno jibisi ene safra ɓen wonduɓe kista fibrom ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno jibisi ene yawrani ɓen worɓe usturaɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen ceerno jibisi ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafine yalta ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafine yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafine yalta ma ha laaɓa ceerno jibisi ene jogui pegge e usula bawɗe neldede kala to neɗɗo woni pirtoje dabaruji ɓeydoje arsigaji ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yannama ka miskino o safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo cheyɗineji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo bargal ceerno jibisi ko laaɓaɗo listihara so tawi a yiiɗi waɗinede listihara ko indema inde nene maɗa o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu so tawi ko wonɓe leydi Sénégal leydi Mali e dendagal leyɗele taariɗe leydi Mauritanie kala ko 4 CFA so tawi ko gonɗo caggal leydi ko wayno Europe Asie Amérique Asie ɗen leyɗele kala listikar ko gratuit hay mbuɗu yoɓetake ceerno jibisi ne andina dendagal kileneɓe mum o arti e oɗo saahaji nomo tawe nder nakshot lamorgo leydi Mauritanie to base makko waɗɗani jeere nettek kala jiɗɗo hebde ceerno jibisi numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 walla kadi omo jogui miñi ko mo gollotto ne wiye Alassane Sy ko laaɓɗo reedu ganduɗo leɗɗe ɗe ganduɗo golle ɗe o numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno jibisi ne wiye dendagal kille mum no dooɓe kala sahade noon ko hebdemo wona salade notade ko hewrede tan yo jomum waɗa insisté ma hebmo ha no hannirta ni ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko fulɓe mbi kala ko ɓooyi Allah ne wela gonga ne tawa gorel teya ko haako moƴƴo iwruken tokkorjinoro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haakono haako wargani a wulna ndiyam ma ha wula mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴa mum dogata e ɗaɗi mum koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yeehi to site gorel teyya ma janggan hoore maɗa mbatta ko www.gorelteyya.com joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel teyya beele keɓa hen ko laaɓi so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngayda mbatta ko 77 128 23 46 so tawi koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Boy Niass 47 85 20 96 so tawi koto leydi Côte d'Ivoire gonɗa ko Hamidou Ba 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 81 99 64 43 musidɓe tedduɓe jokkodirene gorel teyya ko safara tan woni hen kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare sappo e nayi silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon yebde nate mon ɓosooje ko musidɗo mon sehil mon Saydou Abouba eɗen garta e wallude ɓen bandiraɓe ɓe ganduɗa foppiɓe heesal ha ganduɗa ɓalli mumen puɗɗi bonde walla ɓalli mumen mbaɗi gurdulle ene jogui caabune jaltuɗe taw ko iwɗe toon to Corée du Nord ari ko wallude ma ittu ɗum ha laaɓa socca ɗum fewnanma ɓandu maɗa ha mbayano darogal ni so tawi ko puƴe walla ko laamlaame walla ko tasuji goɗɗi gonɗe ɓandu ma kala so tawi a hutorima nden sabunde ma artirtema normal tene kadi ma lerne ha jalba kala jiiɗoma ɗen balɗe sikkata ni an gurɗa tan ko tebbuli walla gurɗa ko ñebbe tan nde tawno ɓen yiɗɓe ɗum ɓe aɓe gandi ko kalanmi ko so tawi kadi jiɗɗa ko jumri labtundi fayodinde siggandi wandi fayida ne moƴƴina haqqille suka kame neɗɗo kala ne safra ko heewi ko noonne kadi gommage mo ganduɗa e kala saaha aɗa wawi gomde ɓandu maɗa ha ɓandu ma ɓuura yodde ha nguruma ɓuura nemade ɗum noon jokkodirta koye 00 221 78 447 54 52 nototoma ko ODS mbadden dando faade ɗum ɗon kabruji men ɗemngal pulaar jeheten ko toon to suudu sarɗiji ndu leydi Sénégal ñalawma hanki o woni lulde ɗimmere ko fate banggue ɓen sarɗi yankoɓe toɗɗaɓe ko hanki kamɓe kala ɓe jotodiri hanki noon jonde mabɓe fayodini hewani gulali kame caɗele no kom jonde ñande altine nde kala ɗum noon ñande altine nde waɗi pooɗe ndure caggal nde ɓe gari gam suɓade hol jogorɗo wonde président assemblée nationale mo leydi Sénégal on président toɗɗaɗo ko Mam Amadou Diop ɗum ko ñande altine nde wo toɗɗa ñalawma hanki o noon ko darnude bureau ji assemblée nationale ɗum ko caggal nde président o toɗɗa cukko makko kanko on président assemblée nationale cukko makko ko Abdullaahi Saar cukko ɗimmo ko madame Aissata Sow Diawara rewi hen ko docteur Malick Diop rewi hen ko madame Yette So rewi hen ko Mamadou Bara Gaye noon on jeeya koye Yewwi Askan Wi heddiɓe kala ɓe limtuɗen ɓe ɓen jeeya koye Benno Bokk Yakar rewi hen ko madame Fatou Gueye onne kadi jeeya ko Yewwi Askan Wi rewi hen ko madame Goudiaby onne kadi jeeya ko Yewwi Askan Wi rewi hen ko Mamadou Lamine Diallo on noon jeeya koye Wallu ɓeɗo hen goni sukkiɓe e président assemblée nationale so tawi noon ko secrétaire élu ɓen toɗɗaɓe ɓe ko Ndeye Luisa Cissé rewi hen ko Karim Sène rewi hen ko Astou Ndiaye rewi hen ko Babacar Mbaye rewi hen ko Awa Dieng rewi hen ko Abdoulaye Diop so tawi noon ko questeur ko Daouda Dia rewi hen ko Aissata Touré so tawi noon ko président groupe parlementaire so tawi ko groupe Benno Bokk Yakar ko Oumar Youma on woni gardiɗo groupe parlementaire mo Benno Bokk Yakar so tawi ko groupe Yewwi Askan Wi ko Ibrahima Souley Diop so tawi noon ko Wallu ardi ɗum ko Mamadou Lamine Thiam ko ɗum ɗo henna woni hanki ko suɓa toon to suudu sarɗi yejjindu leydi Sénégal keddoɗen ha joni ko toon to suudu sarɗi yejjindu leydi Sénégal ha hande ne arti haala Mimi Touré ɗum ko caggal ñande altina nde holliti mette makko gam wasdemo toɗɗede ardade suudu sarɗi yejjindu leydi Sénégal ko fate banggue jabtogol APR woni ni Benno Bokk Yakar Saydou Gueye jabtima Konguɗi Gulɗi Diaw fade Mimi Touré ko fate banggue mette ɗe wo mettuno kanko hoore makko hawo yaltini hanki gam hollirdemo wonande ñande altine nde o rokkirano yamirore fade Farba Ngom yo wotanmo ɗum ko Konguɗi hanki ɗi wo yaltini caggal oɗo saaha mo gonɗen jaydiyankoɓe hewɓe koko jiitimo e kala saaha gam yaltinde Konguɗi makko ha joni toon to Sénégal keddoɗen garten koye jillu jagorɗo pétrole mo leydi Mauritanie
jillo makko hanki wo jododima e mawɗo leydi sénégal woni Macky Sall kankon Abdel Salam Mohamed Salem omo ɗoftimo ene ɗoftimo biyeteɗo Mohamed Wuldu Abdel Fattah on noon wonno gonnoɗo jagorɗo pétrole oɗo saaha mo gonen hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani yiddi ɗum ko gembude Mohamed Wuldu Abdel Fattah beele wona gardottoɗo cettal OMVS ngo maayo Sénégal taw tambiɗum ko Mauritanie Mali Sénégal Guinée Conakry jonde mabɓe hanki ɓe jewtidi toɓɓe kewɗe ko fate banggue jokkodiral hakkude leydi Sénégal kame leydi Mauritanie kono kadi ɓe jettini calminali kame ɓatake giwɗo e hoorejo leydi Mauritanie faade hoorejo leydi Sénégal ha joni koto Sénégal keddoɗen jeeheten ko ha ton to maggal Touba eɗen gandi balɗe seeɗa ko adi maggal Touba police ne heewi wadde wittoji mo mawɗi no feewi ne heewi kadi wadde opération ngaji mo mawɗi e nder wuuro Touba ha fayenma Mbakke kala kono kadi cimtol ngol ɓe jaltini wi tambiɗo konngol police woni Ibrahima Diop ɓe kolliti gila tan go août ha yettiɗo hen ɓe nangi 1,150 e jeenayo taw ko délinquant ɓe teeti kene wona 12 kilo taw ko yamba ɗum noon ko yidde fittude wuuro ngo ɗo gandi so tawi maggal ɓattima police ne heewi fittude wuuro ngo gila e ñooke bandiji ha e ɓen yahoɓe ko wona haaju mumen so yeehi kadi ha maggal gasi aɓe keewi kadi wadde hono ɗeɗon gueɗe keddoɗen ha joni ko toon to maggal Touba ko ñalawma janggo tijja ngal ɗon maggal ngam mawninde yaadu Cheikh Ahmad Bamba e wawnere tubakoɓe nawde ɗum toon to leydi Gabon gila nde noon ha yettiɗo hen kala hittande ngal maggal ne mawnine kene tolno e million ngaji joyo bani Adama ene tijja to wuuro Touba oɗo saaha mo gonɗen Touba fuɗɗima incude yimɓe iwɓe jokli windere kala ha tente leydi Sénégal e kala nokkuji wonɓe otoji beele ni jettoɗa wuuro ngo ko caɗele mawɗe no feewi ha tente autoroute ila Touba koko ɓitti no feewi ngam heɓanade ñalawma janggo mawninde wonande Cheikh Ahmed Bamba ko wona ɗum ko kene tolno 1jeegomo e 54 wonande jarlitiɗo taw ko Croix Rouge mo Sénégal ɓen goni tawaɓe toon to Touba ngam wallide yimɓeɓe senare kame laaɓal ha tenti to banggue rentade oɗo henna boros biyeteɗo coronavirus jertinde maayo ngo Sénégal oɗo saaha fuɗɗima ŋeɓade ha watti yaltinde ndiyam mum yoga e nokkuji ko wayno kuŋali goldu walla mbiyen kuŋani ene tawe e nder diwan Bakel kame mbaalu kala finoɓe toon ɓe oɗo saaha puɗɗima wobde ndiyam ƴergol maayo ngo ha watti wamde wona e nokkuji ngam teskede diwan Bakel o yettima métre uji 10 ɗum woni ko hulano ko e wiide jagorɗo ndiyam ngam teskede maayo Gambi maayo Sénégal maayo Falleme ɗeɗo henna maaje taariɗe Sénégal kala ɗo saaha koko ƴeri ha yetti woni nokkuji kala hoɗɓe e ŋore maaje ɗe ne mbawi rentade no feewi gila e mabbugol e cofgol ɗen ŋore e gueɗe goɗɗe kala ha joni koto Sénégal keddoɗen militaire jagguiraɗo taw ko faux attestation banggue baccalauréat darima hanke yeeso tribunal mo inde mum woni MH Diop yeeso tribunal de Dakar hanki noon wo holliti baccalauréat wona kanko jeyɗuma ko sehil makko goto lumnomo kono kadi oɗo saaha o riwama e golle makko on noon sehilajo haɗo ɗo gonɗen luskoji mbaɗama kono kadi ronkama yiitede gaten koye accident ji teskaɗi gila hanki fayi hande nder leydi Sénégal to Bambeya ko accident musɗo waɗi toon goto wasi hen fittandu muɗum tato gañi hen ɗum noon koye pelɓodiral hakkude kar goto kame Jaga Ndiaye karo e Jaga Ndiaye nde nattodiri dañi hen ɗen caɗele ko dagnanoɗo moto ko on wasi hen fittandum ɗone ɗon tato woɗɓe gañi hen gañanɗe musɗe no feewi accident goɗɗo baɗɗo ko hanki to VDN mo Dakar ɗum ko suka ɗoftunoɗo goski ene fayi to Guénale caggal ɓe mbiri on mayɗa ɓe garta ɗon ɗo joluno sehil makko caggal ko kar goto perduɗo contrôle ko on naate makko kanko on suka nottortoɗo Mamadou on suka nottortoɗo
Mamadou Bakayogo onon Mamadou Mamadou Bakayogo onon ko ɗon e ɗon wasi fittande mum sehil makko noon gañimi hen gañande musɗe no feewi on ne tawi e cuuɗi safare ɗe mbiya tan nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e makko maggal Touba accident waɗi hanki taw ganduɗa koye convoi jakartaji e kala hitande so tawi maggal ari convoi jakartaji ne heewi wadde hakkunde Touba e Kaolack walla hakkunde Kaolack e Touba kamɓe noon caggal nde ɓe giwi Kaolack ɓe payi Touba lawol on taw kadi koye lawol Touba Gossas ko ɗon suka nottotoɗo mbaalo wasi fittanu mum taw ko konnoɗo to jeere kibli ne tawe to wuuro wiyetengo Sara waɗɗani Kaolack kanko noon hollitama kono ɗo deeƴƴo pewɗo teni kadi julɗo jiɗɗo hoore mum no feewi kono kadi waɗi accident koye oɗon convoi motoje ɗeɓe paano toon to wuuro Touba sen giwi to leydi Sénégal ko to leydi Mauritanie paaɗen to leydi Mauritanie cetal tambingal kuɓɓam leydi ndi ko fate banggue électricité ɓe kolliti maɓe ɓeydu capacité wonande kuɓɓam leydi ndi ha tenti noon kene tolno 50 wuuro ha ɓuura kadi yitade hen hoore mum ha tenti woni gure ɓe kolliti ɓe gaddi groupe aji jondi no feewi gam ɓeydude kuɓɓam gam teskede woni nokkuji kuɓɓam ɗam ne usti no feewi ha tenti so tawi ka joom matériel uji woni gueɗe mbawata yaadude kala e ɗam ɗon kuɓɓam ɗum noon kede tolno e 50 wuuro ko wayno tiji kadiane hen layyuna kiifa ha fenma akjus kam e gure goɗɗe kala municipalité de Arfata ɓe mbaɗi ballal payodingal no feewi gam yaltinde kene tolno e 3 millions ko préje uguya haalis kiɗɗo to école Sayeda Ben Almasiyahabi ɗon noon ko ɗon ɓe pecciɗen koppreje ngam ɓen wiyeteɓe handicapé en joguiɓe caɗele ngakkaɓe terɗe kame woɗɓe kala peccama e ɗen koppreje ɓe juuɗe mumen jettaki woni nokku taw ko ñoolaɓe no feewi ɗum ko wallidde ɓen tampuɓe no feewi ha joni koto Mauritanie keddoɗen wonande gardiɗo groupe de la banque africaine BAD jillu makko e nder leydi Mauritanie woni Adesina jillu makko jani joɗoɗade mawɗo leydi Mauritanie ɓe jewtidi toɓɓe jaƴen feewi o holliti wonande BAD ma ɗoftodir e faggudu leydi Mauritanie ha Mauritanie ƴellita faggudu mum no feewi ko wona ɗum ko hanki wo yillo yima toon to kaggulaɗe mo Nouakchott moɓe mbiyata port de l'amitié jillu makko toon omo yaade jagorɗo kolaɗo kuuɓal jagorɗo ngaalu ngam yurnitade tufɗe ngaalu ɓamtoje faggudu leydi Mauritanie ngam jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame BAD mo Afrique naɓe kame international kala police mo Nouakchott ɓe kolliti e ɓatake mabɓe ɓe jaltini hanki ɓe jeddi wiyede ɓe nangi gorko goto mo martaba towɗo taw kadi koye hinde ministériel jaggira jina e nder galle goto ene wonde debbo mo wona debbo muɗum ɓe kolliti oɗo dumuna kala ɓe nangani seforiɗo dani walla ni ɓe nangani ko sifa e mbadi zina ɗum ɓe kolliti wona hunde wonde ko kabaru ɓurɗo yajje e nder réseau sociaux mo gonɗani ha joni keddoɗen koye leydi Mauritanie jonde wattude 13 jonde hakkude Algérie kame leydi Mauritanie jonde ɓeto kame cehilagal e jokkodiral hakkude golle leyɗele ɗiɗi ɗe siftinde on laamu leydi Mauritanie kame laamu leydi Algérie koko ɓeydi ɓattodirde gila tan garagal Taboun woni Mohamed Madji woni Abdelmajid Taboun gila nden ɓe jiiɗi ko darnude lawol hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe beele kadi ɓuura ƴellide faggudu hakkude Zouayrata ha faynma toon to leydi Algérie ha ɓuura kadi newnande produit ji Algérie nadde nder leydi Mauritanie kono ɗum koye gueɗe goɗɗe dendaɗe ɗe hinde pharmaceutique kame énergie e gueɗe goɗɗe kala nden jonde noon fuɗɗima subaka hande o to lamorgo leydi Mauritanie guiɗimaka wali mum woni Ahmeda Wuldo deyi Ahmed Wuldo Ahmed Wuldo deyi hen holliti e rango makko faade ɓen finoɓe e takko maayo ngo leydi Mauritanie nde ɓurata rentade no feewi gam teskede maayo ngo koko ƴeri no feewi ha ganduɗa wuuro witengo
kori en woni e caɗele mawɗe no feewi oɗo saamu gonɗen caggal teskede calli kewɗi ko naatɗi gartaten ko fate banggue ñawoje wonde chambre de accusation ɓe kolliti kikiɗe hanki o dossier ji ɓen tumaɓe ko fate banggue mbuñaari 2010 Abdullaahi e yaadiɓe mum kala nden ñawore wattama e juuɗe tribunal ko toon gueɗe ɗe kala paati ɗum noon ko toon ɓe nawti ɗeɗon gueɗe kala laamu leydi Mauritanie yidde mum oɗo saamu goɗen ko haɓade cumuli e nder laddeli fulɓe noon ko mbiyata ko hirande ko jamma ñamete kono fewjante ko ñalawma gila e joni ɗoɗo huuɗo ko hecciɗi ɗo koɗo ɓe ƴettata peeje mawɗe no feewi ngam lowde haqqillaji yimɓeɓe moni kala yo won responsable jogade ladde nde rende ladde nde rende huuɗo ko wasa duppude ladde nde bonnana daabeje wara kadi kulle ladde gonɗe hen wara kadi ko laddata e ko ŋayata kala ko ruɓata kala ko woni hen ɗum nan ko jagorɗo ko fate banggue taaridi holliti ɗum jeheten ko ha toon to kay hayɗi taw yen toon Oumar Sy mawo artanen ko fati banggue maayo ngo ƴergol muɗum e subaka hande o kadi toɓoli mawɗi jippiɗi toon to kay heyɗi ko taari ɗum kala Oumar Sy assalamu aleykum wa rahmatullah. salmide neɗɗo rendo ngo fof Sar Abdullaahi Saar kono mbiɗani tigui hikka ɗo e kay heyɗi ndiyam ɗam no heewi no feewi barrage Fumguileyto o heewi ha watti yippude e maayo ngo heewi hoɗɓe e dande maayo ɓe fof kadi mboɗo ñaagui ɗumen no mbawi fatude dow nde wonno ndiyam ɗam no ardata ni no heewi doole no feewi barrage o natti wawde nangude ndiyam ɗam woppi ndiyam ɗam nani yippo e maayo ngo te kadi no arda e barode bonde ɗum noon no ñaaga kala gonɗo e saradande maayo yo wat feere fata dow wonɓe taccoɓe jamma e ñalawma ɓe kadi yo gustu taccugol mumen nde wonno maayo ngo joni natti sirde haydara natti hen sirde yahoɓe kadi sukaɓe yahoɓe ne jahano lotoyo e maaje ɗe yo gustu jaali mumen e maaje ɗe o saaha joni nde wonno barrage Fumguileyto o ɗo o saaha joni mo kaldanne ma heewi dande maayo nde kadi heewi ndiyam hoɗɓe e dande maayo ɓe kadi ndiyam nani ara e nadde e mumen te kadi koko jogori ɓeydade no barrage o yarata ni no foori no feewi kayni ɗum noon yo Allah waɗan en jaam ko Sy Oumar faade Elhaji Sy Oumar faade e ɓiɓɓe fulɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe ɗo e Salam alaikum, komin Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Keddaram tan ko radio e télé weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine ma. sen gewi to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali finoɓe to leydi Mali oɗo saaha mo gonɗen hewɓe ne gullito gurdam ceerɗam finoɓe nder leydi ndi ha tenti noon toon to Gao fayenma Bamako hewɓe ne gullito caɗele ceergol ko fate banggue guura ko wona ɗum ko sandikaji tambiɓe ko fate banggue transport leydi ndi ɓe kolliti ñalawma hande o ma coggu ɓeydo taw ganda ko bisuji karuji baɗoji yagara hakkude Gao kame Bamako ɗum noon ma ɓeyde ujunere e nder oɗon transport ma won tan caɗele mawɗe no feewi finoɓe toon to Gao yiɗoɓe yaade to Bamako finoɓe to Bamako yahoɓe to Gao caggal nde wonno ujunnaje 5 mbuɗu sa yiɗi yaade oɗo sawi ɓeydi hen ujunere ma won toye ujunnaje 6 ɗum noon fuɗɗoto ko ñalawma hande o ngam teskede caɗele mawɗe teskaɗe to banggue carburant e nder leydi Mali to leydi Mali keddoɗen ha joni gartaten ko yimiyanke ngana woni Aissa Kone mo ganduɗa jeeya ko toon to leydi Côte d'Ivoire waɗino manditare muɗum duuɓi 45 e lewru yawtundu taw ko fade banggue carrière musical makko mo ganduɗa debbo naywirɗo jaam naywirɗo e fayidagal kam yaltini yimre hesere faade hoorejo leydi Mali woni colonel Assimi Goïta wo holliti
colonel Assimi Goïta darnde mum wona tan leydi Mali darnde mum ko Afrique kala combat mo darni o ko combat haɓade riwtude jimadi tubakoɓe faade ɓaleɓe ɗum noon so tawi Afrique naɓe kala paami o foti ko wallede e nder yimre makko o erima balle colonel Assimi Goïta darnde mum ko fayodinde haɓade jimadi woɗeɓe yaltinde Afrique naɓe e caɗele ha tenti noon ɓeɗo henna woɗeɓe laaminoɓe leyɗele men ko wayno leydi France o holliti so yimɓeɓe paami miijo Assimi Goïta wona tan leydi Mali ko Afrique kala foti ko wallede hayso tawi woni oɗo saaha mo gonɗen kene tolno 46 koninke mo leydi Côte d'Ivoire ene tawi cuuɗi dumbirɗi leydi Mali haɗani Assimi Goïta darni ko Afrique kala wona tan leydi Mali ko konguɗi wonande Aïcha Kone nalanke gandaɗo yimiyenke mo leydi Côte d'Ivoire association wonande handicapé en ngakkaɓe terɗe moɓodiral mabɓe ɓe mbaɗi ɗum ñalawma hanki o ɗum noon koɓe inniri FUSL ngal moɓodiral ɓe mbaɗi ɗum ko yeeso juma mawɗo mo banan ka bogo ngam hollirde en tawi nder commune 6 mo Bamako ngam hollirde kamɓe kala ɓe caggal colonel Assimi Goïta kala ko ummani kamɓe ɓe kedata hen caggal ngam darde mum fayodinde faade leydi Mali faade e mabɓe kamɓe andi kappena to talataya hewɓe finoɓe toon oɗo saaha puɗɗima yaltude nokko ɗum ko caggal pelɓodiri musɗe bannoɗe yontere yawtude dow tonde caggal pelle jihadiste en ɗiɗi nde kaɓi toon ha alkayda teeti ɗum caggal mum noon armée leydi Mali wanjino toon bomboje e kure ngam yidde tettude wuro ngo kono wontani ɗum ko ɗaccal manggal no feewi caggal nde ronki tettude ɗum oɗo saa noon finoɓe toon hewɓe giwi toon won moltoyiɓe to gawo woni hen moltoyi to takko gawo kene tolno 130 henna balɗe woni ko dogi e wiide maire commune mo Talataya Moustapha Ben Raka cukko hoorejo banque africaine woni baata ñande 11 ndu lewru woni ñalawma hanki o jagganoma to boowal laaɗi diwoje ngal Charles de Gaulle Paris jagganoma ɗon ko police ɗum ko caggal nde laamu leydi Mali wanno e makko mandat d'arrêt international siftinde on kanko on Moustapha Ben Raka o wonino taw kadi ganduɗa o wonino e laamu koolaɗo kuɓal Ibrahima Boubacara Keïta ene gasa taw ko ɗum wonno ko laamu leydi Mali waɗirnomo mandat d'arrêt kono wo jagga ko waktuji seeɗa wo ɗaccita o faano ko toon to Corée Nord hay commentaire goto noon laamu leydi Mali waɗani hen jihadiste en ɓe hinde Al-Qaïda kamɓe mbaɗi revendiqué ɓe jeytima jangu wangu ñande alet jawtuɗo hen o taw koye pittol pettoje ngol ɓe tuufino e laawol koninkoɓe leydi Mali ɓe kolliti ɓe jooɓima pittali koninkoɓe leydi Mali ɗiɗo ɗum koye laawol nokku bireɗo kagoro hakkude nokku bireɗo tumbula ko ɗon ngun jangu waɗine tawi nder seeral ko mo neeha ɓe jooɓima hen pittali nara ɓe jooɓima hen pittali walande koninkoɓe ɗiɗo ɓe leydi Mali kene tolno joni e balɗe sappo koninkoɓe leydi Mali ko naati wuro wiyetengo niya wuro gila nden aɓe tawi ngoɗon wuro e ballal doso en woni wañoɓe caggal nde ɓen ɗowiɓe aɓe gondi e ɓen koninkoɓe wallidiɓeɓe ɓe leydi Russie siftinde on ñande 4 nduɗo henna lewru koninkoɓe leydi Mali nannoɓe toon to wuro wiyetengo niya wuro tumanoma toon wadde toon viol faade sukkaɓe rewɓe kono hay commentaire goto laamu leydi Mali suwano wadde hen kono haɗo saaha mo gonɗen aɓe tawe toon gam yiilade daɗɗude ɓen moftiɓe toon taw ko jeeyaɓe pelle jihadiste en to leydi Mali teskama ɓeydogol ñaw coronavirus e nder leydi ndi guila tan nduɗo hen lewru dari oɗo sa OMS ko cetal tammingal celal ɓalli windere holliti haɓade oɗo henna mboros ha gasa ha laaɓa ko vaccinade tan ɗum woni lekki muɗum hewɓe waɗanoɓe coftal gaɓule walla coftal gable
hikka noon kollitti jogori wontude ko caɗele mawɗe no fewi sabu eɗen gandi so yeehi ha ndungu ngu woɗɗoyi no fewi natani kadi dabbude woɗɗoyi nden makka ne heewi arde ha heewa ko nden heewɓe kewi judde hakkude takkusana e futuro ko ɗon makka juɗete heewɓe kolliti so tawi jiiɗi waɗede coftal gable mumen walla softinde gable mumen nden wonno tan ko buuɗi 5 buuɗi 10 ha buuɗi 20 kono ɓe teskima hikka ndungu ngu no makka ka natiri bamako ko taari ɗum kala ne seeri ha ɓurti ko buuɗi 4 ha fayanma buuɗi capanɗe 5 to Guinée Bissau Guinée Conakry naɓe finoɓe toon to Guinée Bissau moɓodiri ñalawma hanki o to yeeso consulat mabɓe taweteɗo toon to Bissau Guinée ngam wullitade consulat mabɓe biyeteɗo Khalil Kaba gonɗo e poste guintolno joni duuɓi 12 haydara waɗani toon tenala ko wawi ñawdande ɓe haydara ɓe erima colonel Mamadi Doumbouya kame jagorɗo hakkude leyɗele nde wawata ittude on ɗon ko ɓuuri yawde to Guinée Conakry colonel Mamadi Doumbouya ha ɗo accani konngudi muɗum nane rewi e laamu Erdogan oɗo saaha mo gonɗen ko ɓuuri yawde nde Ankara artirta wonande Alpha Condé janoɗo safroyade toon to leydi Turki gila tan 21 lewru mai e nder ndeɗo henna hittande Alpha Condé jarowo duuɓi 84 kokkaɗo yami hoore yo artu ko ɓuuri yawde kono haɗo Turki ala kala ko haali hen ɗum ko caggal kanko on hoorejo leydi Guinée nde uddi wonande société taw ganduɗa ko Turki tambiɗo ko fate banggue boowal kaggulaɗe ngal leydi Guinée sen giwi to Guinée koto Côte d'Ivoire to Beñevilla nayo ouvrier ji liggotonoɓe e nder sance goto kañumen teɓɓiti to gollotono jani deke naati koye fosse septique eɗen gandi fosse septique ko hunde wulde jaw saabu ko wonata toon ko gaz uji jaltoje neɗɗo noon so naati toon tan heewi ko sumde ha laaɓa heewi ni ko wasde fittande mum taw koye dumuna dabɓo no feewi kono kamɓe e ballal jomiraɗo ballal sapeur pompier ɓe jaawi yaltinede e faabede lawɓe nawa to hôpital mo Cocody oɗo sano ɓe guuri kamɓe kala kono ɓe keɓa safara mabɓe jonde gila 13 ñalawma hanki o fayanma ñalawma janggo jonde balɗe 3 wande to Rome leydi Italie nden jonde noon ko fate banggue conseil koɓe mbiyata conseil du café cacao ha tenti Afrique woni Côte d'Ivoire Éthiopie ha fenma Amérique ko wayno Brésil ngam yurnitade kaɗon ndema kame coggoji mum tawtorama directeur général tambiɗo ko fate banggue café cacao mo leydi Côte d'Ivoire woni Kone Ibrahima tawtorede nde ɗon jondema en garto hen caggal hankide union européenne fawi hen kuule cattuɗe no fewi ko fate banggue kakawoji ɗi ne ndemirte taw ene wonda e cellal kame kisala Niger gouvernement leydi ndi yidde ɗum ko yaltinde leydi Niger e heege kam ene wondi e caɗele yiddeɓe ko ɓeydude ndema maaro haaɓe mbatta yeyde leyɗele taariɗe ɓe kame leyɗele taariɗe windere nde kala ɗum noon ko hittande ujunnaji 2022 ha fenma 2030 ko fati banggue récolte woni ko ɓe jiiɗi wadde ngam qima temedde 4 kene qima temedde 4 e 25 piccala 6 milliards ko premier franc CFA woni ko ɓe jiiɗi wadde hen ngam ƴellide ndema maaro e nder leydi mabɓe to Nigéria convoi de sénateur taw sénateur o kadi ko lundi yanke kanko woni janaɗo e nder état mo an bara yanema ko worɓe joguitiɓe armeji ɓe gandaka ɓe cokki kure e nder autoji mabɓe kamɓe ɓen sénateur jahannoɗo ene yaada e délégation mum jeeyo mbasi en pittal men hen ɗiɗo jeeya koye ɓen waɗɓe ngun jangu hen ɗiɗo woɗɓe ko civil goto o noon jeeya koye reenoɓe mo kanko on sénateur wi police mo an bara hakkude togoye gana jonde wattude sappo ɓiire jonde 7-9 ndu lewru toon to Lomé lamorgo leydi Togo hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ngam tajje kerol maaje ko ronki gasde ɗiɗo henna duuɓi kala kono ɓe kolliti jonde mabɓe sakkitinde ngam darnude lawol maaje kadde hakkude mabɓe toɓɓe kewɗe nandirama hen beele ande ɗoɓe kaddi hakkude leydi Ghana kam e leydi Togo RD Congo ko haare mus nde waɗi toon
taw ko hare leñamagu nden hare noon waɗi ko hanki hakkude leñol bitegola teken kami leñol bitegola yakka hakkude mumen leñol bitegola yakka jamma altine ne jeefi talata hanki o to wuro witego fajika ko toon ɗum waɗi kene tolno capantate goo neɗɗo wasi hen fittade mum galleji kewɗi duppama yimɓe heɓe dogi jalti nokkuji mumen to Tchad leydi Tchad holliti metti mum no fewi faade leydi Libi ɗum ko caggal nde libinaɓe hewɓe nanga wuro witego aji Dubai noon ne tawe nder leydi Libi ɗum ko caggal nde Tchad leydi Tchad nangi kene tolno e sagataɓe nayo ɓen sagataɓe ɓe nanga ko nokku biyeteɗo Mouride ene tawe e nder leydi Tchad ɗum ko caggal ɓen nde nanno e nder leydi Tchad ene mbaɗa toon gueɗe ɗe jooɗani ne mbara toon kullon kala kon warede ɗum jeeyi sabaɓe nanga leydi Libi kañumne finoɓe to wuro witego aji Dubai ɓenne mettini nangi cannaɓe hewɓe coki ɗumen toon waɗi hen mette mawde leydi Tchad holliti ko ɓuuri yawde nde ɓen ɗaccite ko alda e sarɗi joolam jaɓeri jeeyeten ko ton to Ukraine Vladimir Zelensky hoorejo leydi Ukraine ngol woni jillu makko adingu gila tan oɗo hen guerre hakkude Russie kami Ukraine waɗi o yeehi noon kono ko ɓireɗo ismo ene tawi nder région mo kari ene tawi nder région mo kari jafoɗon kari Kiev ne tawe toon ɗum noon ko caggal nde ɓe keeɓi polgu ngam tettude ngoɗon wuro oɗo saaha mo goɗen ñalawma o ko ñalawma ɓamtude araray woni drapeau gendi ndi kanko hoorejo leydi ndi wo tawtorama ñalawma hande o ten o holliti wonani polgu leydi Ukraine e yeeso leydi Russie musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garanɗeno kekiɗe hande oɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jamal hiran meɗen